Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno ene garti e windande men joyeɓire. Hande noon eɗen janga ɗa koyngal e za koyngal. Hande eɗen janga ɗa koyngal e za koyngal. Hande eɗen janga ayna baaliɗo e ghayna baaliɗo. Wadde kala ko jimno wayni ko ɗa koyngal. Ɗo toɓɓere nde wiyete ko ra koyngal. Ɗo ko ayna baaliɗo, so toɓɓi wiye ghayna baaliɗo. Ay ɗo piccuɗo nani. Wadde mbiya ayna baaliɗo piccuɗo, ghayna baaliɗo piccuɗo. Ɗo noon ko ɗa koyngal tan ficcani, ra koyngal ficcani. Kala ko wayni so toɓɓani ko ɗa koyngal. So waɗi toɓɓel ra koyngal. Ra ay toɓɓere nan ko woni ra. Mbirnuɗa za del ni ay wino ra del. Ɗo ko ra koyngal, ra koyngal, ra koyngal, ra koyngal. Ɗo ko ayna baaliɗo piccuɗo. Ɗo ko ghayna ay oni ghayno nani, baaliɗo nani, piccuɗo less ga. Ghayna baaliɗo piccuɗo, ghayna baaliɗo piccuɗo. Binna la goto mbiya ghayna baaliɗo piccuɗo, ghayna baaliɗo piccuɗo. Wadde kala ko wayni tan ko ghayna baaliɗo piccuɗo wiyete. So wayni ayna baali piccuɗo. So wayni ko ra koyngal. So wayni ɗa koyngal. Wadde Qur'an Arab ummoto ko banggue ñaamo faya banggue nano. Windande men joyeɓire nde Dental Dina TV. An jiɗɗo jeeyde jangde he, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal. Jenta hen gonta jangowo, jingowo, ballowo balleteɗo. Numéro ma nani Orange Money walla Wave 77 906 14 81. Mbaɗa hen ko mbawɗa, duusa jangde. Mbasa on jarama tan jokke golle min beltima, ko jokken golle min cohli, ko golle mbiɗon. Kono mbi on jeyata hay batte, oɗon balle ha jiyon noon. Wadde on kadi yoɓe jiyon, on jii bindi ɗi, wadde yoɓe jii posi mon ɗi, ƴette ko mbawɗon ko lomba numéro he, yetto min, duuso min e golle he, to courant to, to wifi to, e connexion wona ko gonga walla gonga. An sa fini dawa dawol ma, keɓa kalmata mbaɗa e poos ma, gatta mbiya mi jokke golle. Nannaki famnaki, ko nanni famni, a dañi seeɗa ma ittu hen seeɗa dokkira hen seeɗa. Yo Allah koye nande famde. Bisimilla. Windande men joyeɓire nde Dental Dina TV. Hande eɗen janga karfeje 4 yenta e 15 min janguɗen. Wona en keeɓi karfeje 19 harfere. Yawani nder bal 5. Ɗa koyngal. Ɗo ko ra koyngal. Ɗo ko ayna baali piccuɗo. Ɗo ko ghayna baali piccuɗo. Ɗo ko ɗa koyngal. Ɗo ko ra koyngal. Ɗo ko ayna baaliɗo piccuɗo. Ɗo ko ghayna baali piccuɗo. Kala ko jiimi ene wayni ko ɗa koyngal. Wadde mi faama kala ko wayni hankadi ko ɗa koyngal wiyete. Mi faama toɓɓere ndeɗo addi wiya za koyngal. Toɓɓere ndeɗo jiiɗa ɗo nde kayɗo lombi hen wonde za koyngal. Hankadi mi andi za koyngal e ɗa koyngal. So mi wiyama ko serdi ɗa koyngal e za koyngal, mi wiya ɗa koyngal toɓɓata. So toɓɓi wonta za koyngal, ay wonta za koyngal. Ayna baali piccuɗo e ghayna baali piccuɗo. So mi namdama holko serdi ayna baali piccuɗo e ghayna piccuɗo, ko toɓɓere ndeɗo. So toɓɓani ko ayna baali piccuɗo. So toɓɓi ghayna baali piccuɗo. Gasi. Wadde janggen ɗa koyngal, za koyngal, ayna baali piccuɗo, ghayna baali piccuɗo. Windande joyeɓire nde janggen. Bisimillah. Ummora banggue ma ñaamo paya nano. Ko adi ɗa koyngal toɓɓani. Rewi hen ko ra koyngal toɓɓi. Rewi hen ko ayna baaliɗo piccuɗo toɓɓani. Rewi hen ko ghayna baali piccuɗo toɓɓi dow. Gasi. Ɗa koyngal
za koyngal ayna baalide piccuɗo gayna baalide piccuɗo gayna baalide piccuɗo ɗum ɗo ko jiɗa ɗo ko ena yawni to yeeso maɗo kono ene winda ka wawa moftude suudu ma ɗum ɗo kala ɗa koyngal ko ɗo itta kala za koyngal ko ɗo itta kala ayna baali piccuɗo ko ɗo itta kala gayna baali piccuɗo ɗo itta harfaji ɗe ponno ko nogas e jeetati harfere Allah wallima e nder balɗe 5 a jangi hen 19 a woɗɗoyani e nder balɗe 5 tan keɓɗa karfeje hon foti 19 harfere heddi foti 9 wadde yonte aronde gayna a wallama anne balla a jinganama anne jinga wona politique wona punti jawdi ma ñaamaka e dow meɗe mbaɗɗa koye gandal a yi a wawa aɗa walle ha mbawa ande wallu ballomo nani ɗo mbatta ballal ma 77 906 14 81 hande janngude on ɗa koyngal ɗo ko za koyngal ɗo ko ayna baali piccuɗo ɗo ko gayna baali piccuɗo toɓɓerde ɗo addi wiya gayna baali piccuɗo so toɓɓani ayna baali piccuɗo ɗo ko ɗa koyngal ɗo ko za koyngal ɗo ko ayna baali piccuɗo ɗo ko gayna baali piccuɗo ɗo ko ɗa koyngal ɗo ko za koyngal ɗo ko ayna baali piccuɗo ɗo ko gayna baali piccuɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon janggon ɗigga on jangi on mbawi ndewe on dawi on keeɓi seeɗa kemni min hen koye momin jeeya yo koye nande famde an noon jiɗɗo jeeyade WhatsApp dow lesto ndewata ko 77 906 14 81 min nawma less to WhatsApp to min kalma sarɗeji ɗi jentodira e woɓɓe lesɓe ga ɓuranma wonde nden to ɗi TV ga wonga ko gotum jango tan mbawa min cohli e ballal ma gasi ɗiɗi min cohlema janga mbawa nulda ballal ma ni foti ari ardi ɗo gonɗa hen foof jango tan mbawa min cohli less yo dow yo foti hen ko jango tan mbawa a jangi a wawi anne waɗi hen ballal ma e jinguere ma e duuso ma e galle golle yokke nande famde o ko musidɗo mon giɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam